Bismillahi, suratu Wal Asri. Naam. Makkiyatun, ɓe mbi ko Makka nde jippi. Naam. Ɓe mbi ko Madina nde jippi. Naam. Allah wi, bismillahi rrahmani rrahim. Naam. Bismillahi ko innde Allah. Naam. Arrahmani ko innde Allah. Naam. Arrahimi ko innde Allah. Naam. Wal asri. Naam. Allah wi mi woodiri takkusaan. Naam. Wonuɓe wal asri. Allah wi mi woodiri aduna. Naam. Allah wi wal asri. Naam. Mi woodiri tuggude tusubaar fewde takkusaan. Naam. Mi woodiri takkusaan. Naam. Tan. Won wiiɓe noon. Ɓe mbi ko takkusaan. Naam. Sabu haɓaraama Rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi, Naam. so neɗɗo jooɗiima takkusaan juulaani haa ɓenni. Naam. Ene wayno elle, Naam. a waasi jawdi ma, Naam. a waasi ɓesngu ma, Naam. ɓesngu ma fof maaya haa laaɓa, Naam. jawdi ma fof bona haa laaɓa, Naam. e waasde juulde takkusaan foti. Naam. Njeeboɗaa tan aɗa jooɗi, aɗa waɗa ko welma, walla mbiya ngon ko rokkude daaɗe haa ɓooya. Naam. Haa futoro yana, a juulaani. Naam. Ene wayno kala ko newnoɗaa Allah tuggude ñande njibinɗaa haa ñande boni. Naam. So Allah jaɓiino kay. Naam. So Allah jaɓaano kadi ngarta haa zéro. Naam. Noon Cheikh Tidiane wi. Noon kadi Nelaaɗo Allah wino. Naam. Allah wi, wal asri, mi woondiri takkusaan. Naam. Innal insana, neɗɗanke, Naam. la fi khusrin, woni koye perte. Naam. Allah wi woondiri takkusaan. Naam. Wallahi neɗɗo koye perte tan woni e njulaagu mum. Naam. Illa alladhina amanu. Naam. So wonaa ɓeen gomɗinɓe Allah. Naam. Wa amilu salihin, ngolli golleeji moƴƴi. Naam. Ɓeen kam ngalaa e perte. Naam. Kala mo wonaa oon, Naam. koye perte woni. Wa tawasaw, mbasondiri. Naam. Yoga mumen e yoga ene wasondira. Naam. Ene wasoo yoga mum, Naam. ene wasiyo yoga mum, waɗ ko moƴƴi, waɗ ko moƴƴi. Bil haqqi, e goonga. Naam. Wa tawasaw, ne wasiyo. Naam. Eɓe mbasondira bis sabri, e muñal. Naam. Bindol boɗewol, bindagol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. Sa ñoƴƴi a gayni, hankanti a naati. Ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗoɗa, njeeɓa ɗo mbelɗoɗa, tawa alda hay caɗeele goote.